assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal on mana dendagal wondimmo no gonirɗon foof. Yo ceerno Oumar Diallo a salminama weltanama e jaam Allah kisal on ma en dendagal wondima e famille o foof. Yo a jarama no fewi namdal maɗa ko wonde beele lewru ndu kañum woni dow koode de walla koode ɗe goni dow lewru ndu eyyi kadi anani wiyede wonde so neɗɗo woni dow lewru to kadi soynto aduna ko dow no yirata lewru ndu ni. Yo e tigui rigui e ko laaɓi ko tan lewru ndu woɗɗani en no fewi. Lewru ndu hakkude men muɗum ko 384 000 kilométres. Yo temed tati ujunere e capanɗe jeetati e nayyi ujunere kilométre. Temed tati capanɗe jeetati e nayyi ujunere kilométre. Yo e ɗum woni hakkude meɗen e lewru ndu. Eyyi hoodere noon wonko kala ko jiiɗen dow feeñirta men kono hoodere tawi no woɗɗi seeɗa. Yeru joni lewru ndu eɗen jiiɗum won ina waɗi lumiére jeeyten e lewru o ndu ko lumiére ko nangue waɗata noon. Yo e ni woni kala ko jiiɗa woni dow alay saago tan ɗum waɗa lumiére wan noon ko noon jirata ɗum e no woodi ha heewi jiiten ɗo asmane ko waɗɗani ko e won ɗange ɗe ko noon jirten Vénus ko noon jirten ɗum planète Mars ko noon jirten ɗum ganduɗa hoorema Jupiter e goɗɗe ɗe fof jirten ɗum kono hoodere ni kono noon taw wona koode ko planète uji woni ko ɗange hono ni ndiɗo leydi jaɓɓaten ɗo. Yo e hoodere noon goɗɗugol muɗum e ɗo e diwan men o jogiɗen ɗo ko hoodere wotere woni ɗo woni nangue men gue nangue woni hoodere. So tawi woɗɗi tan wonta hoodere so ɓadimam woni systéme solaire ma ko hen jeeɗa e muɗum wanno ko nangue e capturé woni nangui dendagal ɗangue ɗe planète uji ɗi ko nangue nanguiɗe haɗiɗe yanoyde haɗiɗe felɓodirɗe haɗiɗe majjude haɗiɗe wotere fof yahata banggue muɗum. Yo kanƴe fof ka gravitation nangue nanguiɗe eɗe jiro nangue gue yeru hono gravitation leydi men ndi aduna men go nanguiri lewru ndu no yiro men e to planète Mars toon jogui lebbi ɗiɗi nan toon no jiro toon wiyeteno Phobos et Deimos ina jiro planète Mars. Sa yi to Jupiter ne jogui ma won hedde e capanɗe lebbi nan toon ina jiro ɗum kayre Jupiter nde capture lebbi ɗi kayre nangui ɗum gravitation mayre sulɗade mayre nangui ɗum haɗiɗe yaade haɗiɗe woɗɗitade haɗiɗe kadi ɓaɗade ɗum waɗaɗe maintenir tan e nokku goto ɗe jiro ɗum e hono lewru men ndu yiroto aduna men goni aduna men go joni fokkitina lewru ndu rewata muɗum heddata ko tan to woni ɗo. Yo nangue kadi fokkitirta ni kadi d'ailleurs gue fokkita ni woni eɗen ndewe magge e galaxie o no fokkitirta ni nangue gue ɗangue ɗe ne ndewe muɗum nangue so yi tan en ndewata muɗum. Yo hoodere noon ko hoode ko jiiten ɗo no woɗɗi koko koode goɗɗuɗo e gandanɗa hoorema e voie lactée meɗen woni gandanɗa nokkuji goɗɗuɗi sanne no fewi goɗɗugol mum daɗi wiyore sanne woni goo hoodere ɓurde men ɗo ɓadade wiyete ko Proxima B Alpha Centauri nden ɗon hakkude men e muɗum ko milliard uji kilométre Allah e muɗum woɗɗude e limirte ko par al woni année lumière woni e dogdu lumière wannoon lumière kala ko anda ko yawno lumière ɓuuri yawde kañum ko 300 000 km par seconde dogata woni temedde tati ujunere kilométre par seconde goto. Eyyi yeru joni ɗo hakkude men ɗo e lewru Allah e muɗum woɗɗude e sa yi toon mbatta ɗum ko balɗe ɗiɗi ha balɗe tati pour yettoyade toon walla balɗe nayyi walla ko balɗe kay adan ɗum ɗon yaaha wona ha hedde balɗe sappo e goho yaade yettoyade tan ko avion ɓurɗo yawde woni vaisseau ɓurɗo yawde kono noon lumiére waɗa ɗum feccitinde seconde ayi an ko mbatta fodde wonde yontere ha balɗe sappo kono lumiére waɗa ɗum ko seconde e feccitinde seconde goto e ko manque seconde no yawde ni seconde goto e feccitinde seconde woni hakkude meɗen lewru ɗum lumiére waɗa ɗum hakkude men nangue ko 1.5 million kilométre hakkude meɗen e nangue gue kono lumiére waɗa ɗum ko mintaji jeetati eyyi ay min lumiére ne yaawi eyyi 1.5 million kilométre hakkude meɗen e nangue so tawino joni neɗɗo goto men ne yaha toon joni nangue to joni so woni to e jaaha fodde on 1.5 million kilométre hay soko tan jaara banggue goɗɗo to wonata nangue gue heedi toni e ɗum ɗon e mbatta ɗum gandanɗa hoore ma ko hedde duuɓi jeeɗiɗi ha duuɓi jeetati yaatu eyyi ɗum mbatta ɗum ɗon pour yettoyade toon kono noon taw ko avion ɓurɗo yawde de mbiɗen kono lumiére waɗa ɗum koye mintaji jeetati eyyi joni noon hakkude meɗen hoodere ɓurde men ɗo ɓadade jiɗɗen arde ɗo uddude laañal pour cifonde yimɓe jawende lumiére no foti hakkude meɗen hoodere ɓurde ɗo ɓadade mbiyen Alpha Centauri woni Proxima B ko systéme solaire binaire no koode ɗiɗi nan toon ɗe goɗɗodiraɗe ɗe jiro ɗe gona lewñoje tigui rigui hono nangue men ni langue men ɓuuri lewñude ɗen noon koode ɗe jogui ɗange ne taaro ɗum ɗen ɗange woni hen ɗange ne cikka wonde e Proxima A walla B goto e majji nan toon ina ɗamina ina wawi hoɗede hono no leydi men ndi hoɗirani no foti wadde gurdam wan noon e woɗɗani hoodere nden nde ɓadaki ɗum kadi hono enen goɗɗani hoodere men kadi ne ɓadaki ɗum firtin gurdam no wawi ɗo woode. Yo joni noon ko uddude laañal kadi mbiɗen e udditen joni paten to goɗɗeki joni noon kinɗon goɗɗeki noon hakkude men ɗon e nden ɗon hoodere lumiére waɗa ɗum ko duuɓi 4 e feccere e imagine duuɓi 4 e feccere
tawino ko enen jahata toon joni yeru joni machine ngaji jogiɗen ɗo hande ɓurɗi yawde ɗi jogiɗen ɗi jahoji dow ɗi ina ɓuura avion yawde laabi 4 ha 5 jawedi woni navette vaisseau jahowo dow e wan noon e toon gon weeyo hankkantine ala barrage ala gravitation wonno goɗɗiroyta e weeyo kaɗa yaha tan hankkantine ɗum no yaawi sanne vitesse muɗum no yaawi sanne no feewi joni noon e faade alpha disanto proxima be machine jogiɗen ɗo hande sa calculi jaawede muɗum pour yettoyo toon calcule ta ko duuɓi 16 ujunere iyo woni 18 000 ans woni duuɓi 16 ujunere il faut vaisseau o doga fodde wonde duuɓi 16 ujunere wawa yettoyade to nden hoodere woni donc hoodere no pamirten hono namdoriɗa ni hoodere ne woɗɗi sanne no feewi ɗeɗo koodere coynoɗen fof koode goɗɗuɗe goɗɗe kadi ɓurɗe woɗɗude nan ɗon kadi wonde rewde nden ɗon woni ɓurde men ɓadade nde woni proxima be ɓurde ɓadade kadi rewde nden ɗon ko waɗde kadi wiye barnar hoodere wiyetede barnar nden ɗon hakkude men e muɗum lumiére waɗat ɗum ko e duuɓi 6 donc neɗɗo pour yettoyo toon il faut machine ngaji jogiɗen hande duuɓi 60 ujunere hitande jaaha toon yettoyɗa toon yo ƴeewa ɗum ɗon noon e hol yahowo toon alay saago nokkuji mawɗi maahe poɗɗino leydi mawnude ni e tawa ko ɗum yahata toon so yeehi toon kadi tawa génération ngaji jahoji toon ɗi kono jibina na maaya lawol he ina ndema hen na gawa hen ina ñaama hen na jara hen e ina maaya no ubbe hen walla no bedde e weeyo wasa yettoyiɓe toon yo donc firti ko en cuwa tawa parde yaade nokkuji goɗɗi e ko ɓuuri ko woni systéme solaire men ko yo won navette aji ɗiɗi mbedda woni won robot ɗiɗi mbedda 1977 e voyageur 1 voyageur 2 duuɓi capanɗe 4 pawɗi hande ɗina doga e weeyo te jawin majjin daɗi wiyore sanne no feewi eɗi ɓuura kural yawde laabi 6 ha laabi 10 sans départ walla ko ɓuuri ɗon ni kural no wayi yawde ni aɗina doga e weeyo kono koɗi dogi ko foof no wawi woɗɗude ni lumiére waɗa ɗum tan ko heure uji 50 hen goto e majji hen goto ko dogi ko lumiére waɗa ɗum ko heure uji 25 ƴeew duuɓi 50 eɗi doga oɗo vitesse no wayi yawde ni no wayi woɗɗude ni duuɓi 50 pawɗi hande koɗi dogi ko lumiére doga ɗum tan ko heure uji 50 hen goto ko heure uji 25 woni voyageur 2 o en waɗi weddede rewi hen 2 o donc lumiére jawen ɗum no mawni sanne no feewi kono hoodere mbiɗen tan ko koode ɗe jiiten ɗo ɗe eɗen goɗɗi sanne goɗɗugol won hen ko duuɓi million ngaji goɗɗi men année lumiére uji ujunnaje million ngaji e yettata ko joni e ni woni ina woɗɗi sanne no feewi ko jiiten ɗo ko ɓuuri hen heedo ko wona ko coone ɗum ɗo ko wona koode hayso koode goɗɗuɗe ɗe gonani hay systéme solaire men saabu hoodere systéme solaire fof ko hoodere wotere walla ɗiɗi jogoto so heewi e donc firti ko enen systéme solaire men ɗo nangue men ngeɗo wotere joguiɗen ɗo hoodere ndeɗo hoodere wotere wonani men ɗo ndeɗo woni jirlotoɗen ɗo ko ɗo woni to tarotoɗen ɗo ɗo woni to diwan ɗo kadi jirlotoɗen jahaten dawa puɗɗen yaade ko oɗo diwan yo e goɗɗugol noon lewru mbiɗa ni lewru kala dendagal planète bawɗo wonde foof sa yi ha jippima e dow mum a darima hen sa daari dow a hoynima jiyata koto ummiɗa toon woni dow eyyi wan noon wawa yiɗ ɗum less jiyata less o wan noon ko a heɗa yaɓɓi hen koyɗe maɗa leydi ndi no barma yiyata ɗum less kono jiyata ɗum ko dow eyyi gonɗo dow lewru to joni no darma no dardata lewru ndu noon dardata aduna ngo kadi yo ɗum ko gandanɗa hoore ma ko ɗum woni wiyete gongaji ngala ɗiɗi e gongaji ne mbawi wonde ɗiɗi mbiɗen ɗo dow aduna he mbiɗa daara lewru ndu nana dow gonɗo toon o won robot ji goni toon no pilma toon e ɗin ɗon so tawi daari jiyata aduna ngo ko dow kadi jiyata ɗum goni dow donc ɗiɗo gongaji ko ɗiɗi goni ɗo donc kala hen gonɗa jiyata goɗɗum ko dow wan noon sa yi ha dow ha gantine ala wonde dow e less woodi tan koto paaɗa to toɓɓata horizontalement mbaɗa kon dogowo e godron ni e dow leydi he sa yi ha to yi dow to toɓɓata tan koto paaɗa to wona aɗa fayi tan dow ala sa yi ha fandima to jippotoɗa ɗo sa jippima e muɗum tan a yaɓɓi hen koyɗe ma tan sa hoyno ɗo jiyata ɗum on woni dow kadi ko tummiɗa to yo salmina weltanama